Assalamu alaikum lawol gongol bandame on calminama kadi min calmini on inde mon e yettode mon. Hande nde dawmi nde waɗi ko mbaɗannomi waji goto wirti ɗon wi kam an kam ñande fo miɗama wirtoɗo tan aɗa waɗa ɗum ɗo aɗa saña tan ko cañata ko no yooɗi ha ma a jangguintaka ɗum bisimilla ɗum kay sattani sa laari tan a wawat o wi ala sattani ama ɓay aɗa wawi kono kay min mo wawa ono satti ama mbimi ko ni tan mbatta ko ni mbatta tan hawri téléphone am soni téléphone am soni mo jaggi kay mimo ɓay miɗa waɗanno expliqué ko ni mbatta tan cañana weeɓi ha maayi e téléphone am soni gonmi e nota ɗum he ɗum de no kammirmini e wawde ɗum ɗum kay somi wawi ɗum wattat ɗum liggade mi jangguina ɗum Samba mi jangguina ɗum Demba mi jangguina ɗum Oya nde parmi haal téléphone mi nani ko haali ko garmi ponmi ko seesa mbimo addu gay o addi mbimo e yaha ñande wonde o wi ala a fuɗɗinoma kay jokkit tan mbimi ala yaha ha ñande wonde hande kam mi hayti jokkit o wi ko tagui mbimo arga mi haalanma histoire goto bannoɗo hakkude Mbewa Ba he Wandu andi Mbewa e Wandu kawruno ladde joni noon Wandu jooɗi ha ɓooy nani dillere tan anda ko dillere nde woni dogi ƴeeŋi e lekki laari Mbewa Ba ha ɓooy wi e ba Mbewa to less bade sonno ko ñamata ari ɗo mbarodi walla rawandu walla foof tan ñamanno ɗo Wandu ndu wi Mbewa Ba winnama o wi argay mi jangguinma ƴeeŋo somi jangguinima ƴeeŋo ɓay aɗa he ladde he miɗa he ladde he janggo e jaam so en jii kam ko wawi reddude ñaama en ko wayno rawandu walla fowru walla marodi kam ta somi ƴeeŋi mi daɗɗidi hooram anne kadi a ƴeeŋani danna hoorema tan Mbewa wi eyyo ɗum de no moƴƴi Wandu ko moƴƴi kalduɗa ɗo an de Allah yobma tan Wandu wi Mbewa ara Mbewa ari e rotede lekki he mbaɗo wi Wandu ndu wi Mbewa Ba ñippu koyɗe caggal ɗe ƴeŋŋinaɗe yeeso ɗe Mbewa Ba ñippi koyɗe caggal ɗe ha moƴƴi ƴeŋŋiniɗe yeeso ɗe ha feewi Wandu fuɗɗi wadde expliqué Mbewa wi est ce que ƴeeŋo de ñande fof mbawmi ɗum mi jangguina rawandu mi jangguina fowru mi jangguina mbarodi mi jangguina kulle ladde ɗe foof Wandu no heeɗi te ɗum ɗon no andi kam Wandu kam no andi so rawandu ƴaawi ƴeeŋo waɗani Wandu arrangé so fowru wawi ƴeeŋo mbarodi wawi ƴeeŋo ɗum waɗani rawandu ɗum waɗani arrangé Wandu tan Wandu wi Mbewa winnama wi jippin koyɗe ɗe hanti mi holle Mbewa Ba wi ala yomi ngabbu kay o wi no jippin tan waɗi ko kalnanmami Mbewa Ba jippini koyɗe ɗe Wandu ndu wi an min miɗama yiiɗi wallude an ka janggo e jaam soko ñamata ari somi dandi hooram daɗa an miɗama jangguina a suwa he mbawa mbiya a jangguinat rawandu jangguina fowru teɗa andi min kay ko rawandu tagui miɗama jangguina ƴeeŋo walla ko fowru so rawandu wawi ƴeeŋde waɗanima arrangé wonde tawoyat kam dow sa yi so rawandu riddi kam mi daɗa walla miɗa tooña rawandu kay ko lekki jagormi ngabbugol joni noon so tawi a jangguinat rawandu ngabbugol jangguina fowru ngabbugol jangguina mbarodi ngabbugol kay ta enen fof en borama o wi mi haytima jangguinde minne ko ɗum tagui kayitomi jangguinde waaji o way kanko o wi so wawi o watta ɗum walla ligguey to jangguinat ɗum Samba en e Demba en e ɓen ɗon foof minne kam joni mi haytimo jangguinde o wi kam ko ɗum tagui a jangguinani mbimi an miɗama jangguina a suwa wawde aɗa wiya sa wawi a jangguinat kaari ɗum kay wonti probléme hande mi nattima jangguinde bandirawo ɗum no hawni de joni noon o wi komi bonɗo mi anda noon ko tawi sababini o wi komi bonɗo joni noon nde mbiɗa on lamɗo tawi komi bonɗo walla mi foti continue mi jangguinamo walla mi accamo o yaha way ko jangguinannimo ko o wi miɗa ɗum wawi no yooɗi moɗomi yiiɗi waw jangguinannimo ko yo waw kanko no waɗoya mais kanko no wi so wawi o jangguinat ɓe foof ɓe so foof en mbawi kay min mi wonta sañde minne sa yi miɗa saña kay miɗa yeeya koɓe mbawa koɓe mais tawi foof no wawi sañ kay wonde somi sañi minne mi heɓata mo jeeymi saabu goto kala sañanat hoore mum joni noon holko tagui o wi komi bonɗo ko gonga walla wona gonga bandiraɓe mi namnima on mi haɗana on ɗo ha lawol gongol assalamu aleykum wa rahmatullah